bandiraɓe heeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere caggal yettude Allah en juule nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe ɓe en ñaganima ɗumen nde Allah yurmoto ɗumen yaafo ɗumen kañumen ma eɓe julɓe kala bandiraɓe no gowɗen ni tan ala ɗo yaano artiɗo wonno e yewtere men pamen pamminen arti kadi ardi e terɗe rédaction tawi kadi en gari rippude e toɓɓe ɗe ganduɗa kamen tigui ɓuuri tengtude e actualité leydi ndi e oɗo saaha hono no gowɗen ni tan wadde en gardi hen e Mohamed Ndim wondude Elage Abbas Sarr mo ganduɗa on ɓayri yiide ɗum ɗo e Ayaw ngo kono tan machallah o arti e dow jaam caggal ɗatgal daɓɓal seeɗa walla ni jutgal son belama ɗum noon ko yettude Allah on calminama noon calminali ɗi ganduɗa ko gonduɗe e needi e newari moni foof ɗo woni ɗo en calmini ɗum e saaha mo woni o caggal salminde e juurade noon ko bismade en e yewtere nde machallah onon ɓe ganduɗa ɓe oɗon batti hakkillaji moɗon e kala e saaha e ndeɗo yewtere pamen pamminen kala aset oɗon paadi yewtere nde no hanniri ni hande kadi en garti e bawɗe Allah jomiraɗo joom baɗe bawɗe machallah ko adi foof toɓɓe meɗen no mbiɗen ni tan no gowɗen ni waɗirde toɓɓe men hande noon hande o mo haali actualité leydi Sénégal la budda jañnoɗa e oɗo politique tengti e ɗiɗo sumgoji sarɗiyankoɓe ɗi ganduɗa ɓennama alet ɓennuɗo o machallah tawi kadi ko jaam tan jaam ɓolo e kisal machallah e sumgoji ɗi juɓɓinama no hanniri ni tawi kadi koye deƴre nde machallah e nder leydi ndi no didori e nder ɗum noon ma en mbaɗ hen toɓɓe ɗe ganduɗa ko certude toɓɓe kadi ɗe ganduɗa ene poti rippede hen en ji caggal nde sumgoji ɗi ɓenni résultat ji woni jencude ndi aussi provisoirement yaltinama ñande alkamisa nde ko heddi ko kadi ko wadde ɓetoji walla analyse uji meɗen e ɗiɗo sumgoji no ɗi jaari ni kono kadi e ɓeɓe ganduɗa ko kamen goni ardinoɓe hande dawrugol hande o tolno mumen e dawrugol ngol caggal ɗiɗo sumgoji mbaɗen gon ɓeto ko wona ɗum ma en battidoro toɓɓere nde ganduɗa kadi machallah e nder yontere nde woni toɓɓere mantinide hayso woni sumgoji ɗi ɓurno mantinade ne nden toɓɓere ko goƴa mawka gam ɓeɗo jingnaɓe tengti e janggoɓe ɓe hani kadi e janggoɓe ko yoyti e bac oɗo ɓennuɗo eɗen gandi won caɗele keɓanoɗe hen caggal ɗum conseil de discipline mo Duɗal Diaby hattirdegal Dakar hokkiri jencude e caɗele ɗen caggal nde ɓeeta woni kay ɓen ɓe ganduɗa kamen mbaɗanno triché kono kadi e joguinoɓe téléphone aji ɗi ɗum ɗon foof bandiraɓe ma en gartu hen no hanniri ni ko adi foof haade men natande bundi yewtere meɗen calmodiren e Elage Abbas Sarr gorko mo Tulde Dimat a salminama mi salmitima sohna Halima mi jarnima no fewi kadi mi ñaguima Allah subhanahu wa taala on ɗo rokkata en cellal taw ko cellal keerigal enen e dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV teɓe mbawi wonde nder duudu Baba Adama kamɓe kala en calminiɓe en juurimaɓe en calmini musidɗo men tedduɗo ɗum goni plateau hono Mouhamadou Ndim Elage a yewna noon ko min ɓuuri yewnude on a arti e dow jaam yewni on no fewi no fewi no fewi mi arti e jaam acci kadi bandiraɓe foni selli way vraiment ko muɗum e sumgoji ɗi sa ete vraiment e alhamdulillah e sumgoji ɗi hay so tawi fitnaji teskanoma e départ campagne he mais to batti ɗo kam vraiment en jii maturité mawɗo wonande ɓesgu Sénégal ouais Allah yettama Mohamed Ndim le pertinent a salminama sohna Halima mi salminima ko moƴƴi mi salmini omo ganduɗa ko doyen Abbas Sarr en dañi weltare vraiment hande jottidade makko ɗo tawno waɗi dumunnaji seɗɗe ganduɗa en katimomo ɗo en calminimo en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men ɓe ganduɗa ko yeeɓoɓe nde ɗo tufde nde ganduɗa ko pamen pamminen ɗo mbawi wonde fo e aduna o kamɓe fo en calminiɓe en juurimaɓe sohna Halima ko noon Mohamed anna artude softede elle ka janoɗo annene wotoyde de eyyi noɓe mbiyata ni wadde gartiɗa ko softede walla ko gamela min eyyi gartirmi koye softede alhamdulillah bade so tawi a yeehi a waɗi ko mbiyata ko wadde accomplir devoir ma citoyen donc Allah waɗi arti e jaam yeehi kadi waɗi recherche sew ruttade gendi baba ne weeli ha may so Allah
donc ko yettere Allah mboɗo sikki so arti tan poɗɗo artude koye coftal haydingal e yettere Allah en garti en garte dow jaam donc en garte soften mawde ko noon ɗum noon ko yettere Allah no feewi machallah nde ɗiɗo sumgoji ɓenne jaam kono kadi hokki yimɓe fartange kadi e ruttade kadi e gendi machallah e guure meɗen kadi gonɗen toon hayso ko balɗe ɗiɗi walla balɗe tati moƴƴe tan yiyodirde bandiraɓe en calminiɓe noon kamɓe fof vraiment fuutankoɓe min mention spéciale jarguinnaɓe kamɓe kala no ɓe ndidori suka hen e mawɗo hen debbo hen e gorko machallah ko ɗum ngu waɗi fayida en calmini Djiby Dieng to banggue caméra ji ɗi omo sawnodiri e debbo mbo Kanel woni Hawa Diagne ɗum noon ko adi foof bandiraɓe en natantu tan bundi yewtere men no mbiruɗen ni gadortomi koye dawriyanke mawɗo Elage Bassar hande koye ma gadortomi Elage ɗiɗo sumgoji en jii 17 novembre woni altine ɓennuɗo ɗo o machallah alet ɓennuɗo ɗo o machallah sumgoji ɗi juɓɓinama no hanniri ni ko adi foof kam ko e deejre sumgoji ɗi juɓɓina hayso woni no mbiruɗa joni ni won caɗele teskano e nder campagne o kono tan caggal ɗum deejre heɓama ha sumgoji ɗi kadi mbawi yuɓɓinede no hanniri ni kadi tawi koye jaam e kisal e deejre kono kadi e koddigal e enɗam ɗam ganduɗa ha hande nani e bandiraɓe yiyandema e déroulement sumgoji ɗi eyyi Halima ko Sénégal naaɓe mbayi noon en tout cas Sénégal hande ko vitrine mawɗo manam ko darorgal manggal feede dendagal leyɗele kewɗe wonɗo jiita leyɗele kewɗe so tawi sumgoji ene mbaɗa ko fitinaji so sen gone nder sumgoji he kadi ko fitinaji mais so gasi également kadi ko fitnaji mais Sénégal hay so tawi comme par exemple sa yi début o e campagne o a yi yimɓe tiraillement o ko won hen tan poɗidiri ha muusi konngui gostidiri ɗum mais sa ƴeewi ndu sumgoji ɗi gaari goto fof koko woppi vraiment ko fonno ko wonde dow mum ɓe paami dal sumgoji ko ɗum ko julfo mbiyata ko lamba lamba noon woni membade e sa membima aɗa wawi hawrude hen aɗa wawi donc sa hawri hen ganda ko an jeeyi sa hawri hen aussi andu kam vraiment a yimɗe a wasa hen par ce que Sénégal gagni ko Sénégal gagni machallah kadi oɗo maturité kadi e responsabilité mo ganduɗa yiyama hen vraiment ko ɓiɓɓe lendi fof mbiyete chapeau Mouhamed Ndim annene hol ɓetogo mbaɗɗa e déroulement ɗiɗo sumgoji ɓennuɗi ɗi ñande aletne eyyi sohna Halima ko yettude Allah no fewi cagande Allah hokki en fartangue vraiment enen tawtorede ɗiɗo sumgoji beele mbawen wadde exprimé noon ko c'est à travers carte d'identité ma mbawata annene wawde wadde exprimé en calmini vraiment wadde félicité no ɓe mbiyata ni Sénégal naɓe fof ko kuuɓal hande so tawi en ƴettat ko mbiyata ko wutti guendiyankagal en ɓornat ɗum kala ɓiɗɗo Sénégal najo mo ganduɗa waɗi exprimé voix mum e ɗiɗo sumgoji maturité mum en jii quand même no ɓe mbiyata ni wootama dans le calme et la sérénité so tawi tan ko haalde gonga en jii hadde sumgoji ɗi yimɓe joguinoma fayre mawde en jeeyini ha jiiɗen walla puɗɗiɗen nande won hen nana keɓori vraiment wonko coomi to banggue wawde wadde saboté les élections ɗum ɗon ko aka hayi to banggue wonande renseignement ji ko allin ɗum kono ɗum fof e wade noon Sénégal so tawi ko yiyete ko ari tan ko ganduɗa ko wayno sumgoji ko way noon poɗodiral ngal haala kaka heewat kono so tawi yeehi tan ha heddi ɗo hankkadi ko ɗo tan woni jaaɓi ha tirde mbaɗen ni beele ɓamtare Sénégal e jammum mbaɗen ni mo yimɓe nawa Sénégal kadi e face goɗɗo mo ganduɗa yimɓe jiiɗa hen tawet ha tawat Sénégal naɓe ne mbaɗi mature ana jiiɗi leydi ndi ana jiiɗa kadi fitina leydi ndi en jii vraiment wotama e jaam e vraiment e deejre e kadi ko ɓuuri ko hen welde élection ji ɗi no jaari ni en jii dendagal ɓe ganduɗa ko kay gonnoɓe foɗodirtunoɓe koto e mabɓe kala yalti waɗi félicité goɗɗo jarni goɗɗo je crois ko ɗum woni Sénégal en jii kadi Sénégal mo ganduɗa ko ɗum woni Sénégal mo ganduɗen sohna Halima Sénégal mo ganduɗoɗen mo gowɗen yiide e kala e saaha en gooti dans la démocratie vraiment ko hunde nde ganduɗa yimɓe foof ne jonni ɗum kadi kamɓe dawriyankoɓe en jiinde ɗum ɓenni
goto e maɓɓe fof machallah jarni ɓen ɓe ganduɗa kamen goni folɓe ɓe ɓe duttima e no ɓe mbano hanke hiccangue no Elage wini tan ko membade tan woni ɗon hen saahaji noon aɗa membo keeɓa hen saahaji kadi memboɗa mbasa hebde mon e maɓɓe fof vraiment nde résultat ji ɗi jalti hayso tawi ko provisoire ma yalte oɗo saaha eɗen paadi conseil constitutionnel le kam ko yiya ko e oɗo saaha so tawi ko gonga ko weltare e yonnude ɗum no hanniri ni garen e résultat ji ɗi Mouhamed résultat ji ɗi eɗen gandi e oɗo saaha mbiyen ko e sabbude tan woni provisoire résultat ji provisoire goni ɗo kono tan ɓen ɓe ganduɗa kamen goni Pastef ko kamɓe keeɓi ko ɓuuri ko hewde ɓe keeɓi majorité absolue saabu Pastef heeɓi to banggue daaɗe ɗe ko million e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e goho e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi to banggue voix ko ɗum woni koɓe keeɓi million e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e goho ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e nder ɗum hokkiɓe ko 54 virgule 97% woni ɓe keeɓi fodde ñiiɓirɗe temedere e capanɗe tati toon to suudu sarɗiji to ni woni ko wonno majorité o ni ɓe ɓurti ɗum rewi e mabɓe ko coalition takku wallu noon eɗen gandi ko coalition mawɗo saabu noon so tawi a wi on coalition ine hen ɗiɗo ɓe ganduɗa ko kañumen goni ardinoɓe leydi woni Abdoulaye Wade e Macky Sall ɓenne machallah kañumenne wonko keeɓi to banggue daaɗe ɓe keeɓi temedde joyyi e capanɗe tati e goho ujunere e temedde nayyi e capanɗe jeegom e jeegom wonani ɓe 14,67% woni sappo e nayyi piccal capanɗe jeegom e jeeɗiɗi e kala temedere nde ƴettuɗa ni woni ɓe keeɓi temedere jaafoɗon sappo e jeegom to banggue ñiiɓirɗe ɗe kono kadi rewe mabɓe ko Samba Sakadou menda ko coalition Jammak Jeriñ jaafoɗon Jammak Jeriñ eɗen gandi kadi ko Amadou Ba ardi ɗum kañumne ko neɗɗo mawɗo machallah Amadou Ba ne coalition makko heeɓi temedde tati e capanɗe tati ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeegom e joyyi voix wonani ɓe 9,15% kala temedere nde ƴettuɗa ɓe dañi hen jeenayyi e piccal sappo e joyyi ɓe dañi ñiiɓirɗe jeeɗiɗi coalition Samba Sakadou kañumenne ko coalition mawɗo en jii kamɓene ina taweteno toon tahaw Sénégal woni Halifa Sall en e gardogol Barthélémy Dias Bougane Gueye Dany en Anta Babacar Ngom Pape Djibril Fall e ko wayno ceerno Bokum en kamɓe ɓe keeɓi ko temedde ɗiɗi e nogas ɗiɗi ujunere e capanɗe jeegom to banggue voix ji ɗi woni daaɗe ɗe ɓen suuɓiɓe hokkiɓe 6,13% woni jeegom piccal sappo e tati e kala temedere nde ƴettuɗa ni woni ɓe keeɓi kamɓene ko ñiiɓirɗe tati e rewɓe hen ɓe eɗen gandi coalition ande nawle ko ɓen keeɓi ñiiɓirɗe ɗiɗi ko heddi ko goho eɓe keeɓani hay hunde Mouhamed ɗiɗo résultat ji annene hol analyse mo mbatta hen eyyi bon min kam sohna Alima mboɗo sikkuno tan no oɗo commission wonande nden nde ganduɗa ko goomu woni commission nationale de recensement des votes hande hanki ɓe jooɗima wadde ko wiyete ko des résultats provisoires mboɗo sikkuno ko Sénégal bon jimmide ko même conseil constitutionnel o saaha e fori ni tottude jencude ko wiyete ko les résultats ɗi ganduɗa que officiel hande sibu waɗimi yiide noon ko wadde saliye no mbiruɗen ni toujours esprit sénégalais par rapport et vraiment jogade ɗum esprit mo ganduɗa ko en jii quand même ala foof mo nanɗen coalition walla won joguinoɗo liste mum e ɗiɗo élection ji waɗi recours par rapport et proclamation de ces résultats là to banggue vraiment wawde ƴewtade ko way noon ko walla segguitade ko way noon vraiment en jii ɗum ko maturité mo ganduɗa weeɓani so Allah kadi c'est très normal e ko adi foof ko jarnude wadde yiide mention spéciale e omo ganduɗa le premier ministre Ousmane Sonko en jii koɓe no pulaar yiyata ni kala ko maaye ladde ko jawngal rondi ɗum ɗo fof ko sababude makko e toujours walla ni mbiyami ko noɓe mbiyata ni Ousmane Sonko so tawi tan ko gonga o waɗi faire taire ses égos e to banggue vraiment o ɗiɗo sumgoji en jii quand même no yimɓeɓe en jii haala ka heewi kono hande e woodi ni ya certaine ɓe ganduɗa ene ɓulnatno miijoji mumen ha luggiɗino to banggue wadde des analyses yiide oɗo élection
ko législative mo paɗen elle o ɗesat wade comme no deuxiéme tour élection ji présidentielle ɓennuɗi ɗi fawade noon dallinotade e ko ɓenni ko nde ɓe laami lebbi jeetati walla mbiyen lebbi jeeɗiɗi en jii caɗele ɗe kam so tawi ko haala Allah caɗele ɗe ɗi keewi nde tawno guila ɓe ngari heewi koɓe kalno to banggue wonande koɓe podanno yimɓeɓe elle ɗum ɗeesi jiiɓunirde seeɗa to banggue haala ko ganduɗa ko guilay transhumance o guilay to banggue en jii en ɗeesi sen beelama walla sen cuusi mbiyen ɗum ɗeeɓi wadde joftor noɓe mbiyata ni hakkude mabɓe e lamɓe yawtuɓe en jii to banggue wonande ko mbiyata ko wadde réduire ustude dépense uji ɓurtiɗi laamu ngu e goɗɗum ko ganduɗa kono ɗum ɗo foof haɗani en jii quand même oɗo élection kadi ɓe dañi 54,97%. yiide wadde sénégalais ji ene mbaɗi renouvelé ha joni jogade mabɓe yakar tottiddeɓe ko yiyete ko gueɗe ɗe ɗo noon hankkadi no tubankore yiyata ni la balle est dans ton camp kamɓene hankkadi noon to tawi tan ko haalde gonga kanko Ousmane Sonko o ala ko yiyete ko alibi to banggue wonande explication so tawi no on dokkino min majorité de mamin mbawanno nawde leydi ndi ha sabba naggam o saaha kam dendagal koɓe jinno kala koɓe ganduɗa ɗum ɗo ko ɗum wonno koɓe kunatno leydi Sénégal e koɓe jinno tottede ɓe tottama ɗum ha timmi heddi noon kamɓene koɓe mbawa handude oɗo saaha yidde nde e corse o e hoolare nde leydi Sénégal tottiɓe kamɓene yoɓe gandu o saaha fada e mabɓe tan ko golle e takko wallu en jii ko dañi ko jencuɗo wandi fayida so tawi tan ko haala Allah par ce que en jii à la dernière minute takko wallu so tawi no wonano tan ɓe ganduɗa ko y a des gens ɓe ganduɗa ko des gladiateurs nani hen ko wayno Macky Sall ko way noon to banggue andude les schémas politiques e ko way noon hande ene mbawno yiide ene ɓe mbasno wawde ɓurde dañde e mbawno wasde dañde 16 député o par ce que en jii à la dernière minute jaale mawɗe wonnoɗo hen ɓe ganduɗa jeehi ɗuggiti e ɗum ɗoji goɗɗi e goɗɗum eɗen gandi politique walla mbiyen élection namdi ko des moyens donc ɗum foof ça joue en jii kadi feeñi mais malheureusement a tawat tan ha joni kamɓene ɓe daari e surtout banno Macky Sall surtout banno Abdoulaye Wade ɓeɗo affichage mabɓe wonko waɗi joué no feewi e to banggue wonande les 16 députés voilà donc ɗonne kadi bon mi totte Elage Abbas noon Elage Abbas Sarr annene hol analyse mo mbatta e ndiɗon jencudi en jino yaari ni Pastef dañi kam victoire mo ganduɗa ko woni polgu ganduɗa ko jañgu kono kadi ko labtungu majorité oɗon ɓe dañi majorité absolue o ha ɓurti ɗo fonnoɗo hadde saabu 130 député ɓe dañi ɗum e nder temedere capanɗe jeegom e joyi ñiɓirde toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal Elage analyse mo mbatta e ndiɗon jejjudi ɗiɗo sukuroji analyse mbatteno saɗa jiɗɗen wi tan ko wona gulet e nder leydi Sénégal hokkude majorité régime kesso par ce que Sénégal naɓe ɓe jaggi so tawi ɓe dokki majorité ɓe dokki ɗumen doole ene wawi taw ma mbawa gollude golle men no hannirde ɗum waɗi sa ƴeewi sa waɗi recul seeɗa a ƴeewi comme par exemple 2007 comme par exemple 2001 en jii Abdoulaye Wade ɗo nde wonno ɗo o tawno ɗo ko 120 député mais kanko pousse haw yetti dokkimo haw dañi 89 député e nder 120 ɗi 2007 aussi o taw wonno ɗo kadi ko wonti 150 député kanko ari o dañi 131 député ayi donc ça veut dire que ɗum ɗo wona gulet sen jii comme par exemple 2017 aussi avec président Macky Sall ko ndu yinde ha wonti 165 député kanko o ari o dañi 125 député o ɓeydi hen 15 diaspora eyyi caggal majjum noon woni comme par exemple woni législature oɗo mo jofani o bon ɗum woni ni yimɓe caɗele mais a yii ɗon hankkadi waɗi ballottage yawa presque majorité daño 82 députés mais comme il a fallu que neɗɗo ummo to woni Pape Diop ara yante ɓeega do pour fuɗɗo wawde wallude bon sen ƴeewi hikka kadi aussi ɓe gari kamɓe Pastef ari Sénégal hokki ɗumen hoolare hokkiɓe 131 député ɗum ko hoolare mawde way hoolare faade mabɓe kamɓe Pastef e firti tan kamɓe kala keɓe ɗaɓɓanno walla kala keɓe jinno e Sénégal ɓe heddi kay joni Sénégal naaɓe ko jiiɗi ko beele maɓe mbawa waɗande ɗumen ɗum ɗon walla ɓe mbatta walla ɓe mbatta ko woni yesso daɗani guite ko woni yesso daɗani guite ɗum ɗon tan woni hannde ko Sénégal naaɓe paɗe Sénégal tottiɓe foof par ce que a tottama pouvoir a tottama majorité à l'Assemblée nationale ala keddiraɗa heddi ko liggade nden noon
wotte ɓe gaddu hen goɗɗum ko ganduɗa hoorema ala hen par ce que sénégal naaɓe en pertiguiti men sa ƴeewi sumgoƴin jaari ni halima en hulɓini c'est vrai ils ont eɓe keeɓi majorité absolue sa ƴeewi sa ƴeewi e calcul pourcentage o rek a tawat peut être ko sa ƴeewi sa abbitima to e ɗum ɗoji département liste département ɗi tan a tawat ko ɗum ɗon rokkiɓe doole par ce que sa ƴeewi liste mabɓe national ko 29 député nani donc sa ƴeewi kala goɗɗum presque les 40 département ɗi ɓe gañi ɗi eɓe dañi hen kino tolno e presque 2 députés multiplié par 40 walla voire même 3 wonde quelque part ou 3 ou quelque part où ils ont eu 7 députés ɗi ganduɗa hoorema ɗi vraiment sa ɗum multiplié tan a yiyat a tawat ɓe dañi doole mais sa ƴeewi comme par exemple par rapport e façon no sa ƴeewi par rapport e saɗa waɗatno analysé joni comme par exemple hande a ƴetti opposition foof a waɗi banggue a ƴetti pouvoir a waɗi banggue sa ƴeewi sa calcule ɗum a tawat vraiment ɓe ɗisi yeridirde seeɗa eyyi fitti ko hanki kamɓe wonde ɓe usti wonde ɓe usti no feewi mais comme par exemple majorité aussi non opposition aussi ene waɗi représenté e nder leydi ndi no feewi par ce que soɓe jejjiti ɗum noon tan sinaki eɓe juumat ɗum woni sa jiiɗi wiino jiiɗi wiide eɓe dokkama majorité absolue eɓe dokkama ɗum fitti min mbiyaka e wonde woteɓe kaɓa yeɓe gollo ɗum sénégal naɓe paade mabɓe ɗum sénégal naɓe paade mabɓe elage mi arta e ma e namdal gongal haade yam accudema kamɓe pastef ɓe dañi majorité mais opposition hande cikkuɗa kala caɗele ɗe ɓe dañi beele wona wasde ɓe rentude par ce que a wi joni joni opposition o fof sa rendini ɗum ko hokkirta ko eko pastef hokkiri ko opposition mbiyete soɓe mbaddino tamande ɓurata no hokkude ɓe bartange oui halima a haali ɗum ko ɗum ɗon wonno chance mabɓe wonno chance o ko wasnode ndebom yaade e 41 liste wonno chance o ko par ce que sa ƴeewi au fond a tawat andi 41 liste ɗi hewɓe ni ne mbiyatno ko opportunité pour Pastef oui c'est ça ko ɗum ɗon ari ɗum ɗon yalti par ce que ƴeew comme par exemple plus de 7 à 8 ɗum ɗo hen goto foof dañi ko plus fort reste dañi député gotel wonmo ganduɗa hoorema jeehi haydara dañani hen dañani way ko wayno comme par exemple tawi kadi won voix ji ɗi ganduɗa jeehi ɗumumen waɗa jeté fleur alsar ƴeew alsar gulel mum mbayi hewde ƴeew nem mbayi tan ɗumin ƴeew racine sy mum wayi tan ɗuminde vraiment pour la première fois dans l'histoire mais sikkanomo dañ hunde mais il n'a totalisé que e nder ensemble leydi ndi foof ko 126 521 c'est vraiment dommage il n'a même pas un député vraiment ne hulɓini donc ɗum ɗon fitti ko hanki so benno bokka yakar on ɗon godnoɗo soɓe ndendini ɗum tan no wawnoɓe daña doole mais malheureusement ɓe puusi joni noon ɓe puusi ɓe dañani haydara ayi comme par exemple hande parti au pouvoir ko jogui ko manam parti au pouvoir hande ko jogui ko mbiyatmi ko kamɓene keɓe ustiraɓe keɓe ustiraɓe no fewi de sa ƴeewi élection meeɗi ɗum haala ɗo mbimi kala ko dañƴa e élection présidentielle andu ko ustoyto kamɓe électorat mabɓe ustima holko saabi ɗum ma en gartoy hen ma en gartoy hen ko nden toɓɓere ni paaɗen Mohamed ndima sikki ala kamɓe Pastef ɓe keeɓi majorité o kono noon hoto jejjiten ɓe mbaɗi chuté saabu ɓe baasi par rapport e ɗiɗo lebbi jeetati ko ina wona 500 000 voix woni temedde 5 ujunere to banggue dande ɗum ɗon woni koɓe baasi woni sik oɗon yimɓe ɓe mbiyata an hol analyse mo mbatta e on fannu eyyi analyse mo mbaɗami hen tan bon que je crois que ene jeeya hen kam to banggue transhumance transhumance ko hunde waɗande banire Sénégal ɗum ma waɗ impact walla ni ene waɗi impact no fewi vraiment e won certaine yimɓe ɓe ganduɗa ko ummiɓe ɓe ganduɗa que hande Pastef ni ɓe ganduɗa ko wannoɓe porté quand même waɗɓe soutenir Pastef hande payi banggue goɗɗo to banggue kañumen wasde ɗumen wadde ɗumen vomir jafɗon e konngol ngol ko wiyete ko vraiment transhumance en jii quand même kadi l'inflation des listes woodi ɓe ganduɗa ko hewɓe hande ko jeenoɓe Pastef jeehi mbaɗoye liste uji mumen banggue donc ɗum ɗon foof nan ɗon ɗum kadi chaque jour heddi to banggue ɓe ɓe ganduɗa kadi kañumen goni les opposants en cas je crois que guila le président de la république nangui ñalawma yi le 17 nden wonata sumgoji subaɓe dental en kalima ɗo d' après nde mbaɗi composition oɗo komin mbiyata ko ATEL alliance pour la transparence des élections en elle en jertino ɗum ɗo mbiɗen wonde aha noon l' inflation des listes
ne addana ɓe probléme ma waɗanɓe teppol kamɓe ɓe ganduɗa ko opposant en preuve à l'appui en jii ko yeehi ɗo ko mais noon ko wadde saluer kadi aussi vraiment ko won certaine yimɓe quand même ɓe jiiɗen hande jeehi hay so tawi jeehi Allah hokki ɗumen natori pal ko yiyete ko pli forest ɗum ko ballal ko wayno Ablaye Sylla ko wayno mo ganduɗa ko yaalo nationaliste Tahirou Sarr ɗonne kadi aussi alay sago leydi men Sénégal mbawen ƴewtade jahgol Tahirou Sarr à l'Assemblée nationale. Je crois que won signoji baɗɗi fort ɗi ganduɗa Sénégal naaɓe nana jiiya ɗum ha tottimo kanko Tahirou Sarr yimɓe fof ene gandu darde makko par rapport e ɓen ɓe ganduɗa hande ko hoɓɓe taweteɓe nder leydi ndi yimɓe ne gandi haare makko en jii ko heeɓi ko haw totta pli forest o yeehi wadde holko ɗanoto hande o saaha to banggue wonande rêve uji leydi Sénégal vis-à-vis e ɓen ɓe ganduɗa hande ko hoddi men donc ɗon mboɗo sikki men gartu hen jamonuji goɗɗi ko yiide tan hande o saaha sohla tan ko yiyete ko une parenthèse apoliticienne hande jii ɓeɗo ɓe ganduɗa hande gari à l'Assemblée nationale alay sago oɗo 15e législature sohna Alim alay sago ɓe change jaɓɓal hankkadi kam ça suffit yoni yiide haareji yiide quand même rewɓe ne worɓe ne piya toon rewɓe dugoji ha ni yaha ko yiyete ko gueɗe ethniciste ene yalta e nder oɗo 15e législature ɗum ɗon haadema ha yewtuɗone ɗum ɗon kam hankkadi gasat par ce que waɗannoɓe ɗum gonno ko minoritaire hande kañumen goni majoritaire eyyi ɗum kam kamɓe gonno toon kam kala hande kala ngabbannoɓe a yiyan toon woɓɓe ne ngabbe tawol non kamɓe ngabbannoɓe carte ɗe kene mbawi wallitade non moi je ne pense pas parce que sa ƴeewi carte ɗe cikkuɗa mbawa waylade non je ne pense pas parce que ƴeew yaɓɓe tan yaɓɓe fof onon gandiɓe onon gandi profil aji mabɓe onon gandi darde mabɓe onon gandi holko ɓe représenté ndi alay sago a faami ɓen ɗon je ne pense pas c'est des ça mayi je peux parier ici que mayi législative o ɗumin kala nde wuuri ko ummoto ko to banggue min noon so tawi tan mbaɗɗo haqqilantagal ko ɓe waɗat min kadi expérience mais ɓeɗo ɓe gandanɗa hoore ma kañumen bon ɓe garti toon par ce que mi yi toon Barth mi yi ɗum toon par ce que Barth mi yi difti micro wona te Barth ha joni koye opposition eyyi mais naati kam ƴetti mi yi e difti micro ene wawi weyata no difta micro ɗum bertata yimɓe en jii kadi Guy Marius Sagna jaggannoɗo keesuji on en ɗumin onne arti donc so tawi woodi ko ɓen potata addu ɗum tan mais heddiɓe kay ils sont très civilisés parce que yimɓe ɓe ganduɗa hoorema très sincèrement sa ƴeewi parcours men politique sa ƴeewi ɗeɓe ndewi c'est des vrais hommes d'état non mais doyen vraiment to ko ɗum kam ko kayuji ɗiɗi fof waɗi e heddi noon min ni so tawi tan mi waɗat ko yiyete ko prédire oɗo 15e législature ko 15e gulɗo diaw eyyi aɗa c'est à dire parce que so tawi comme par exemple o wawi wuula so tawi comme par exemple ko premier ministre ne wawi wulde kono yaada e haqqilantagal e nedi wawi wulde ni mais so tawi comme par exemple premier ministre e konngui makko ɗo yaltata ni e façon no ɗumede so tawi kanko jogori wonde président assemblée nationale on kam ɓe jogui jorto moƴƴo ene wawi taw weɓata par ce que jomum arat impose ma wat imposé ko ganduɗa hoore makko wawata wonde ay dans ce cas ma yi opposition ma daro nden toɓɓere ma artoyi hawre ɓe ƴetti en tout cas ko ndeɗo haralde nde weɓata so Allah kadi nde wonata tan haalade ko yiyete ko jaam yamre ɗum kam mbaɗandi woto yejjide les Cheikh Bara Ndiaye en non mais a faami donc a waɗat conjugué le pourquoi ɓeɗo ɓe jeehi toon aɗa andi laamu Macky Sall o nawin toon les intellects o nawin toon ɓe ganduɗa yimɓe fof ene gandi quand même darde mumen à l'Assemblée nationale mais hen sahaji comme no ɓe mbirat politique saɗa waɗa ɗum a dañat ƴoƴ daña hangaɓe daña wawɓe haɓete à l'Assemblée aussi malheureusement on politique o nawama à assemblée ma dañ ɓe ganduɗa kañumen sur le texte e to banggue vote uji ɗi ene gandi ko yehete ko ene mbawi débat koɓe mbiyata ko tawno ko confrontation des idées gon toon kono ma dañ toon wawɓe haɓete Macky en gaddi to waɓe no kuuro Macky en e oɗo aussi c'est juste pour aɗa andi ɗum ɗon aussi c'est très normal parce que aɗa andi débat surtout débat d'orientation e gueɗe ban noon il faut ko waɗa yimɓe waɗoɓe déstabiliser wonɓe ɗon sa aɗi porter un projet il va falloir que ara wooda waɗa ɗum déstabiliser mais au finish ma yi jomumen nandirat tan kono ɗum noon ko woni yeeso daɗani guite elas garatme ma ko to banggue Pastef nattinen ɗon namdal banggue Pastef en jii
Mohamed haali joni won ɓen ɓe ganduɗa ko yaltunoɓe Pastef mbaɗi coalition ngaji men banggue ɗon mbar wonata est ce que suite Pastef o hayso woni dañi majorité o est ce que ɗum ɗon jeeyaka eko ganduɗa ene jeeya ko liɓiɓe ko wiide tan kamɓe ko Pastef tan yahanta hoore muɗum ala coalition ala haydara hayso woni won c'est vrai aɗa andi on no wawi taw ɗum ne jeeya hen mais ko min jaggimi ko ɓuuri ko hen jeeyete aɗa andi ɗon ko risque mawɗo Ousmane Sonko ƴettuno ko risque mawɗo mais kanko mo andi déjà ils se sont préparés davantage no feewi mais min jaggimi ko liɓi ko Pastef ko liɓiɓe ko woni transhumance aɗa andi kamɓe ɓe cellinom ɗum par ce que moi j'ai vu mi yii ɓe gandanɗa hoore maɓɓe gummi comme par exemple ene jaaha comme par exemple ko les têtes walla les coordinateurs du département ene gummi ene ƴeewoyi gote transhumant ji mawɓe garɗo natte maɓɓe mais yaadi maɓɓe fof mbi e won jahani eyyi ɗum kam ne heewi kala yaadunoɓe e coordinateur o mbi ko min jahani min jahani ƴeewori min bon mi yiɗa haala inde joomum min jahani ƴeewori joomum a faami mais hol résultat no yaltine joomum koko fiya ha jaggue ɓoggol commune mum koko fiya tan ha jaggue ɓoggol hay goto meeɗa fiye tan ha jagga e ɓoggol kam ɗum waɗi surtout to banggueji men to eɗen gandi toon kam transhumance o so tawi ko gonga woni Amadou Dikkal nde haalanno nde il avait bien raison jarani holko neɗɗo dogata joni noon a dogui a fiyama Allah andi kay joni heddi holko Ousmane jogori yebdede par ce que Ousmane ɓe dogui ɓe payi toon Ousmane wiyama e wonde Ousmane noddiɓe Ousmane erima les maires la yo gar ballam Ousmane darima publiquement wi mi noddani hay goto d' ailleurs mi contane e mabɓe joni holko woni mbar wonantaɓe woppude no wirate ni to banggue liɗɗi ɗi goppa lingu jungo lingu koyngal woppineɓe lingu koyngal woppinimam lingu jungo caɗele ma garoy ɗum ɗon kam ko probléme mawɗo so tawi lingu koyngal accinima lingu jungo ɓoccitot so lingu koyngal ngal ɓocci eɓe ɓoccitot wonko lingen ɗaati leggo ko ɗaari mum sa yaɓɓi tan mbiya wonda dañi tan mais hani minen joguino anecdote goɗɗo kos tan min joguino musidɗo goto ɓe mbi o jaggi lingu tan o jaggi o jaggani tan o ƴetti téléphone makko no nelan o noddi debbo yo debbo yo change hirande haade makko gaynu téléphone haade makko gaynu téléphone o foyi téléphone tan lingu ɓocciti on mbaɗani ko Bam Kadja ko noon ɗum ɗon ɓe en tout cas mimi en tout cas nanɗon tan ɗum ɗon yo Allah won ballo caɗele o wiya wonde change ko ɗum woni ɗon Mohamed gayniren e dawrugol ngol tan hande Pastef ɓe mbiyanno ko majorité absolue yoɓe dokke majorité to banggue laamu ngu ɓe keeɓi kadi to banggue suudu sarɗiji to hande kamɓe hol wasiya tan mo mbatta faade e Pastef sa wasi toon eyyi mi haalin ɗum ɗo joni mbimi il faut une parenthèse apoliticienne wonande alay saago addude waylo baade surtout kamɓe ene nooti e concept moɓe noddanno wonande ko mbiyata ko rupture noon ko wawde waylude dendagal ko ganduɗa ene yahanno ɗo e leydi Sénégal tawi ɗum ɗo elle ni ɗeɓani yadude e yidde Sénégal naaɓe on haami noon waɗi hande kamɓe yimɓe mbaɗi porté choix mumen sur eux je crois que ɗon c'est ene haani ni kamɓe ɓe mbawa vraiment wawde waylude no mbiruɗen ni hayno assemblée no yarata ni surtout to banggue ay so tawi tan ko haala Allah eɗen jogui heewi ko poɗɗen wadde réforme ene heewi ɓe jogui golle ɗum ɗo noon wadde alay saago kamɓe ne ɓe mbawa addude wayluji kewɗi ganduɗa koye leydi ndi sibo hande o saaha leydi ndi kala ɗo memɗa tan ko mbiyata ko ɓandu mawɗo memɗa fof musat e hani tan ko so tawi installation o waɗama oɗo 15e législature so tawi o waɗi so tawi kay vraiment no ɓe mbiyata ni il faut pas avoir une mémoire courte wawde yejjidde ko ɓenni ko wadde alay saago ɓe kuccano golle ɓe gandu hande oɗo saaha surtout ko toujours ko mbaɗa waɗa insiste mbimi alay saago Pastef ɓe mbawa famde won lamminɓeɓe surtout ɓeɗo sukaɓe min ha joni ɗum haawi kam min et pourtant haawi so tawi en jii hayto banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko windiyankoɓe to banggue les quotidiens nde Ousmane Sonko yeehi caravane mum e ɗiɗo sumgoji campagne mabɓe ɓe jeehi à Keur Massar en jii fuulo nde weeri quotidien ɗi mbi ko
Ousmane Sonko weldiri e les ambulants les marchands ambulants par ce que mi foni gandi nde ɓe ngari ɓe laami tan ɓooyani Keur Massar ɓe mbaɗi ko mbiyata ko wadde déguerpir to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko les marchands ambulants avec maire mabɓe ɓe ganduɗa kañum woni toon en jii nde o arti toon ɓe mbi ko weldiri wadde won tukkere ma toon nde ɓe coomno wadde ngam wawde wadde ɗum évité surtout sukaɓe hannde to banggue wonande golle alay saago kamɓe mbawa ƴewde hol peeje ɗi mbaɗata wawde ƴewde les secteurs ɓe mbawa yeccirade sukaɓe so wona ɗum won bombe mbaɗaɗo classe coomaɗo en ñagahi Allah ko fucciti ɗum tawno hannde sukaɓe c'est à dire pamirta ɗum tan koye résultat ji sa rendini comme par exemple pouvoir ko dañi ko 1 991 770 ƴeewa ɗum ɗo opposition réunie ils ont 1 600 et quelques 631 863 si je ne me trompe pas ɗum joni an Halima écart on ɗon ene famɗi gonɗo ɗon hay so tawi ko 3 quelque part on parle de 400 et quelques mille fois walla 300 et quelques mille fois nan ɗon écart ene famɗi cela veut dire que signal mawɗo woni pouvoir ko totta ko ɗum waɗi ɓe ngala hay excuse goto a faami ɗo ɗem gonɗo so tawi tan waɗama installé aɗa holko woni liggey mabɓe huccande golle hankadi ɓe goppa haala ɓe goppa haare ɓe goppa haala kadi Ousmane yo andu hankadi il n'est plus à l'opposition il faut ko ɗum ɗon naate hoore nde par ce que ƴew ha hiccanki o anda hande noon mi anda e janggo mais ha hiccanki kam o anda ke pouvoir o woni pour o anda ke pouvoir o woni noon il faut que impérativement o change jaɓɓal o change discours o change fof kanko noon so ay kanko so change kanko PM so change heddi ko fof change par ce que kanko jogui guinol golle donc so tinnima o change se tan heddi ko fof change maintenant Sénégal wone jaam yimɓe ni ko par ce que ay soɓe gone jaam kamɓe wonɓe pouvoir soɓe gone jaam tan Sénégal fof wonata jaam nde surtout kadi sukaɓe ɓe yakar mo joguino o fof machallah ayi sukaɓeɓe ha joni nen continue yaade maygo nen continue yaade majƴe ça veut dire que désespoir total woni ɗoyti pour ɗum ɗon fof wawa latade noon ɓe ɓayde ɓe dokkama pouvoir te pouvoir o keɓe rokkaɓe ha timmi kono noon yooɓe gandu kadi ko réserve nan ɗon woni ko mbimi ko joni sa yimɓe adde les deux chiffres la mbiɗa ɗum comparé ko réserve mawɗo woni ɗon 1 991 000 oɗo e 1 631 000 oɗo haala mawko woni ɗon esi ko haala maw kadi ɗum ɗon Elhadj Abbas Sarr ko woni yesso daɗani guite en goddiri ɗon ha laaɓi politique payen e toɓɓere meɗen wattidinde ɗum noon koye morlal jiire tan saabu jibinana wiyami wonde hojomaji men kon gasi ha laaɓi Mouhamed kalen e fannu jangde en ji ɓen ɓe ganduɗa kamen goni conseil de discipline duɗal jaaɓi ha teddugal Dakaru caggal nde sanction ngaji mbaɗano e oɗo bag ɓennuɗo ɓe battidima ƴettude hen pellital woni holɗum tawaɓe ɓene mbaɗa triché jogade téléphone aji men e jogade hen document ji eko nandi hen ɓen kañum en jowama fodde duuɓi ɗiɗi ɗi ganduɗa mbawata hankkadi janggude sowona ɗin duuɓi ɗiɗi timma heddiɓe woni tawranoɓe téléphone aji ɗi eɗen gandi eɓe kewno no fewi ɓen aussi kañumen wonko fawi e mumen woni oɗo bakkam ɓenniri ɗumen kono garto o ina mbawi wadde Mouhamed ngal ɗo pellital ɓe mbi ine hani wonde beele ina findina yimɓeɓe kono kadi won wiɓe ɗum muusi no fewi tengti e joɗade fodde duuɓi ɗiɗi jomum janggani beele ɗum muusani eyyi ne muusi no fewi so Allah andi kam hay goto wawa wadde ko yete ko kam guyka kam so tawi presque guyka mbiyeten ɗum tricherie ko ɗum guyka nde tawno ko hunde haɗade an mbaɗo ɗum ni aɗa andi ko hunde haɗade so haɗano ko a waɗata won certaine quand même a mbawa suuɗade beele wadde ɗum heddi tan ko ana muusi kadi e an nde wawata tawno andata ɗum tan ko janggowo ɗum noon ko guilay tan nde neɗɗo o nde waɗata CM2 enen fof en ndewi hen so tawi aɗa waɗoya examen e ko wayno même ni haade examen saɗa waɗoya essai nden so tawi aɗa waɗa CM2 mbiyeɗa hande en jahat mairie walla en jahat wuuro wongo mbaɗa en ko yete ko essai départemental en salde e ko way noon donc haalaka noon so tawi ha yeehi aɗa waɗa vraiment ko yete ko examen to banggue wonande bac ko ganduɗa aɗa yiilo ko yete ko premier diplôme universitaire so tawi on sanction waɗi hay so tawi noon neɗɗo o ala e lawol en mbatta cautionné ko jomum acteur waɗi ha tawi ene conseil de discipline ene vraiment taƴano ɗum nden hadde ko yiide tan est ce que ɓurani ɓe ƴeewa no ɓe mbaɗiri hay so tawi pourquoi pas ustude point ngaji mum e ko way noon ko wona vraiment wawde yewde ɗum duuɓi ɗen tawɗo ne muusi woni wona tan kanko neɗɗo mais koko woni caggal makko nde tawno ko jinnaɓe
jinnaɓe noon ene mbaɗi ma porté confiance mumen pression vraiment duuɓi ɗi ganduɗa mbaɗi e ma investir to banggue vraiment needi ndi wawde kadi fourniture uji eko way noon ha keɓɗa ɗo keɓɗa ɗo so tawi jomum ari wonɓe gandani duuɓi ɗiɗi so mbaɗama sanctionné sa renaki jomumen jahat mbaɗoya goɗɗum walla naata e formation tawi perdi on ko fonno ko waɗi ha heeɓa ko wiyete ko natoya vraiment to banggue koɓe mbiyata ko premier diplôme mum universitaire vraiment yoɓe ƴewto noɓe mbaɗira ɗum tawi duuɓi ɗiɗi kam en so Allah ene heewi yoɓe ƴewno mbaɗira ɗum ko guri ko noon so Allah holno jiiruɗa ɗum eyyi non c'est-à-dire mi ne muusi parce que min waɗino ɗo sa mi wiya wonde vraiment il faut sanctionner les tricheurs c'est vrai mais les tricheurs uji wona école tan ils sont nombreux dans le pays ala fof kala façon ɗo jarɗa kala ɗo jaruɗama taw ɗon kono sen gari tan comme par exemple e oɗo mo kalten joni yeɓe ustu yo laamu saabu Allah no am yeɓe ustu par ce que ustani a faami ene wawi jibinde frustration ngaji ene wawi jibinde ɗan ene wawi jibinde ɗeɗo ɗannude ɗen jiita ça peut pousser un jeune parce que quelqu'un mo ganduɗa ma waɗi carrière mum ha ala ene waɗa bac muɗum a faami a haɗi ɗum sababude waɗi tricher c'est vrai tricherie moƴƴani kono noon yeɓe holtoɓe dañi ɗum holtoɓe ƴettoɓe ke mbaɗi ko triche ha ke mbaɗa ɗum donc ɗum ɗon foof so sa ƴeewi ɗum a waɗi ɗum analyse a tawat vraiment ko ɗum ɗo mawɗo kadi neɗɗo jinnaɗo ƴetta mbaɗa investir ɓi no ndimbini ha ala ko yidde so wana ene waɗa bac a faami hitande wotere kayɗa ɗum fodde duuɓi ɗiɗi sababude waɗi triché ene muusi c'est vrai noon il faut sanctionner vraiment tricherie kam jooɗani fewani kono noon yo yafuyi waɗ yeɓe gandu ko ɓisgo mabɓe mbaɗat noon hay gote mabɓe kamɓe waɗoɓe sanctionné a faami waɗi tan watta noon ɓiyum en wawi taw ɓiyum nen waɗa triché en wawi taw ɓiyum wonɗo waɗa triché par ce que a wawa wonde bon mi anda mais gona école tan ha jalta triché ala ne woodi kay ne weeɓi kay kono weeɓani maɗo subalɓe kam mo sikkiren kañum non minen aɗani minen men penta men kalata ko wona en tout cas mbaɗani kam subalɓe kam kono noon kam waɗi triché aɗani tricherie hay leƴƴat nen hen beddat iten waɗani leƴƴat nen ko tricherie ɗum ɗumata toroɓe ne wawi taw mbaɗi ɗum ene heewi donc min jiɗmi wi tan soɓe jaafinomo ɓen no wawi taw prochaine fois mbatta ɗum par ce que ay ngaybin aybin neɗɗo hay tan ke mbiya ɗo a jaggama ɗo waɗa triché so tawi ka joom ene wawi taw jangga eyyi kono hay soko sanction ngaji seeɗa tan yoɓe mbaɗa hen pour janggo e jaam kam goɗɗo mo ganduɗa so nani ɗum 2 ans c'est trop ɗum kam enen jaadi hen enen pour 2 ans kam vraiment c'est trop hay 1 an c'est trop hélas konngol ma mbayni ko hojomaji meɗen gasi kongolam mbayni ko yo état ruttita caggal e ɗiɗo sanction ngaji surtout ɓeɗo sukaɓe ganduɗa ma kañumen goni avenir janggo so gore ma foof ƴeewi e hoore mum en andi a faami sindo ko kañum o ɗimintaki sindo ko ɓiyum watta ɗum nonete wadde noon yooɓe tinnu saabu Allah ɓe dutto caggal ɓe gacca sukaɓe dokka ɗumen chance men peut être mbaɗa bac men no wawi taw ko ngolɗo woni le bon et puis jalan men Mouhamed ay sohnalim ko yettudema no fewi vraiment e nde ɗo tufde wonde fayida nde ɗowɗa woni pamen pamminen min beltanimama no fewi e weltanade bandiraɓe ɓe ganduɗa ko wattuɓe ɗi ganduɗa vraiment que ndeɗo yewtere samedi kala vraiment kañumen en jii wawde dogde wawde yebde oɗo émission kamɓe kala en jettiɓe en jariɓe mais dokka kam mi salmina vraiment fonde gande naɓe mi salmini dendagal fonde gande kuuɓal yiiɓe yo Allah tejjimɓe mi salmini babam Baba Hamidou Gaye somi Baba Hamidou noon mi salmini kamɓe foof Baba Oumar en ha totti kamɓe rewɓe ɓe Bitti Sambo en Salaga en Dombel en Dombel Souri kamɓe foof vraiment kamɓe guilay mawɗo ha suka kamɓe foof mi salminiɓe mi yettiɓe mi yiiɓe kadi yo Allah teddinɓe mbiyeɗa noon ya waddu hen jaleɗe aɗani ko oɗo Mamadou Mame Diop wiyano ko Amadou Mame Diop ko wiyano ko assemblée monsieur le président aɗani Pulaar yiyata ko husere heñere heƴata e hunuko en tout cas Mohamed oɗon message kam yettima on message yettima ɗum ɗon minnene ko ɗon dewranmi tan mi salmina dendagal jarguel naɓe kono Elage Ani Mohamed mention spécial e docteur Moutar Ly machallah o waɗani en ko ganduɗa e ɗiɗo sumgoji ko piindi média foof o waɗani saabu sa yi en jeehi en mbaɗi reportage e guure kewɗe e nder commune o
ko kanko ƴetti en o waɗi en oto vraiment o nawi en te nde o nawata en o wi ko hay étiquette landa mo woni o woni Pastef o wi wonata hen o tottata en ko oto mo ganduɗa ala étiquette ɗum ɗon foof ko beere eɗen mbawa gollude golle men no hanniri ni o nawi en e guure kewɗe ɗum mboɗo sikki Pindi Média ene woni seede muɗum saabu nde natɗen direct wona wuuro o tan wona jarguel tan kadɗen sen mbawi wadde déplacé noon tawi Pindi Média tottani en moyen ji no jaruɗen ko Allah e fittanu makko kanko docteur Moutar Ly mo ganduɗa ko directeur roi Baudouin en beltanima mo no fewi Allah e makko kanko e wondude e maître Oumar Anne mo ganduɗa kañum woni coordonnateur landa Pastef toon e jarguel cellule Pastef jarguel kono kadi en goppani landaji goɗɗi ɗi ɓe ganduɗa Magui Pastef Magui Pastef holon maître Oumar Anne Magui Pastef wadde nan ɗon waro aɗa andima ɗum noon en beltanimaɓe kamɓe foof vraiment jarguel naɓe fof aussi en beltanima ɗumen landaji gonnoɗi toon ɗi foof kono kadi hande mi ummota ko ɗo mbaɗandi Djiby Dieng ko jogori jettata hen landa takko wallo en eyyi takko wallo Ablaye Daour en e gardugol toon Mamadou Oumar Sy vraiment en beltanimaɓe machallah kamɓene ɓe mbaɗi golle pawedinɗe e oɗo Gaysika Sall en hojomaji ɗi ko gasɗi ha laaɓi kono noon Djiby ma hokkam tan mawnam goto ne wiye toon Hawwa Hammadi Dieye walla Hawwa Mayram Dieye goɗo salminama ko spécial faade makko Hawwa Mayram a salminama a juurama a weltanama paamen pamminen salminima a yi Ela Bassar a yino ɗum kono kadi e Mohamed Ndim dendagal yeɓoɓe foof kadi en beltanima ɗumen eɗen mbiyaɓe kadi eɗen batti hakkillaji e message uji mabɓe nde tawno ina softina ene kala e saaha en jetti Djiby Dieng wondude Hawa Diagne to banggue caméraji ɗi banggue montage en jetti Ali Fall aadi men so hawri e welede Allah e paamen pamminen ko aset paaɗo kono haadende en rédaction Pindi Média ene jogodiri mon e moɗon aadi woni altine e olel Pindi TV so hawri e welede Allah ɗo e nden yo jaami kisale nden kala wona men enen kala on jarama